ngam ha mbawen dandude o rafi biyeteɗo coronavirus. Teddinen hutorade masque kala to gonɗen, danda hoorema, danda heddiɓe, gusten dente ɗe, mbaɗon usto dawodiral kewgal. Saɗa ɗojja mala saɗa isla ni yiɗa hutoroɗa musuwar ɗojja hen mala isla hen. Sa gayni mbaɗa ɗum e poubelle, so ɗum ala ne yamira no kofata jungo ma, isla hen mala ɗojja hen ngam tigi ha mbawen falade oɗo refi. Ngam rentade oɗo ñaw coronavirus, teddinen soɗirade juuɗe men ndiyam e sabunde ha laaɓa ca, walla kutoroɗen gel hydroalcool. Banda men corona hajonina da kisen kisnen prendo men go coronavirus glanate leydi men ruttaki caggal tentinon e nder région ba matam district sanitaire mo kanel ngam haɓade ndi ɗo refi teddinen soɗade ndiyam e sabunde walla ndiyam e eau de javel walla ƴetten ko wiyete ko alcogel ndentoɗen rendo ngo ndentoɗen aussi ko wiyete ko yimɓe hewɓe ko wayna cuddule en ko wayna ɗumenen fof mbawen ɗum remtade ngam dabde oɗo coronavirus mbaɗen respecté ko wiyete ko les mesures barrières coronavirus rutto caggal hajuji men yara yeeso. Ce message vous est offert par AFIF, Action contre la faim, en collaboration avec la région médicale de Matam, grâce à l'appui du gouvernement britannique.